ko jaylembi ɗo ko jaylembi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gaɗanama barka fajirare alarba joweeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗum wakkatire nde waɗugo gite ha dow jayleɗe leddi Cameroun daga Code Radio International e non bo daga Hausa Fulani Radio International. En puɗɗira be jayde wietende L'Oeil du Sahel. Jayde nde ɗo wi en taskaram mo kuuɗe cembiɗɗe ha diwal Adamawa ha toy barrage wato fakande nde bini ha wara ha bilitol joneyaɓol en paman kubaruji dow ɗo majum ha diwalu seɓato woyla leddi Cameroun. L'Oeil du Sahel andini en bakin ujune capanɗe jowego e nayi e himɓe temeɗɗe nayi e capanɗe jowo on no jangoɓe ɓe jalɗiray ha cuuɗi jangirle ñalomare jowi lewru yarkoma ɗo ha mayo danayi. En poti en pama ɗon man ha bilitol jowego aɓol ha tibati bo jangowo maynama ha nder sangere nde bim wato sandu ndu o soja en. Jayde wiete le quotidien de l'émergence kayum bo wi en nastugo ceede ha leddi Cameroun bila wakkere nde jommorgol bakin milliards sappo e ɗiɗi on wujjama ɗum laati bo ha trimestre wa arana tan. En poti en fama ɗon man ha bilitol jowaɓol. Jayde wietende diapason kayum fu wi en haala recette non fiscal majum wato ceede ɗen ko nastata ha jibaji ɗi dawla leddi Cameroun amma nagal wakkere nde jommorgol ɓe mbi en bakin milliards capanɗe tati e jowi e pecce tati kayum on wujjama nder lebbi sappo e jowi. Ɗum andini nder jeyde ndeɗo foti wona bakkeje ɗuɗɗe ha ko ɗum ɗo hosa ceede ɗen laati bana nayiɗi kosam ha woɓɓe huwoɓe nder dawla leddi Cameroun. En poti en pama ɗon majum ha bilitol tataɓol diapason e ko maten jayde nde suklanta faggudu kayum fu wi en hagal wakkere nde taskaram ceede ɗe dawla majum milliards temeɗɗe ɗiɗi e sappo e tati kayum on tammi nastugo ha gal wakkere nde laranayi jomorgol ha hitande ujune ɗiɗi e nogas e go'o. Ɓe andini ko yahanta bakin milliards temere capanɗe jowi tati ɗe francs CFA kayum on tammi ɓeddugo ha dow taskaram ceede hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗo. En paman bo be kubaruji goɗɗigal ko larani faggudu nder leddi Cameroun e non bo nder lesɗe Africa ha eko matin fajirare nde ɗo. Le quotidien de l'économie kayum bo wi en coronavirus taskaram mo ceede ngam wallititgo PME nokkuje ɗe kuuɗe ɗe ngala bawɗe amma bo memaɗe be batte coronavirus nda no hani waɗe ngam bo heɓugo ceede ɗen ɗon man wanginama ñalomare jowi lewru yarkoma ɗo be Achille Baseleking 3 jagoro mo halfitina kuuɗe pamare ɗe leddi Cameroun. En poti en mbiɗita ɗon man ha bilitol ɗiɗaɓol. Jayde wietende Le Messager kayum bo yaari en ha gal wakkere nde siyasa Alphonse Joseph Bibehe nda ko wiyaka ha yaago e siwtare mako ko renakano bana siwtare nde sabba ɗume on waɗi on biyeteɗo Alphonse Joseph Bibehe mo ittama ha jahargal cuɓiɗi diwe gal wakkere nde RDPC on majum wi ɗo yaha siwtare ha gal kuuɗe Jambiya kaɗo. En paman ha bilitol tataɓol ko wi'aka nder kuuɗe majum egal ko larani kuuɗe ɗe SDF bo député jo biyeteɗo Jean-Michel Ninche o wi hani SDF fuɗɗita waɗugo wankore. Jayde wietende Le Soir Tribune kayum bo wi en dow haala Alphonse Joseph Bibehe majum nder boliɗe mako o wi mi tammay wongo ha kuuɗe gal wakkere nde RDPC. Jayde wietende Info Matin kayum fu wi en Alphonse Joseph Bibehe wi miɗo yaha ha siwtare gal kuuɗe ɗe RDPC on laatiɗo cembiɗɗo gal wakkere ende e kuuɗe ɗe leddi Cameroun ittama bila renuki ha cuɓol ngol jowego lewru sappo e ɗiɗabru e ɗum tumi bindowo ha RDPC biyeteɗo Jean Kuete be wonnugo dedei jahargal kuuɗe ɗe RDPC amma bo o wi o tammi wallitingo hoorejo leddi kam nder kuuɗe muɗum. En poti en pama ɗon man ha bilitol tataɓol e bo ɓe mbi en Ligue du football professionnel du Cameroun be Fecafoot ɗum laati habre mapindire won daga bilitol jowaɓol yettugo joƴiɗaɓol en paman ɗo man ha Info Matin. La Nation d'Afrique kayum bo wi en Ahino
wallugo e suklango billaji ɗi leddi Cameroun. Joseph Dion Gouté foti wawa windugo inde muɗum ha tarihana. En poti en pama ɗon majum ha bilitol tataɓol dedei no jagorɗo arandejo leddi Cameroun ɗo habda ngam bo wo'ingo kala bakkeji fuu ko ɗo mari billaji majum. En poti en pama nder jende wetende La Nation d'Afrique e non bo kubaruji goɗɗi. La météo kayum bo wi en cuɓi ɗi diwe mbargangele inde muɗum ɗo tawe ha nder kuuɗe bonniɗe goɗɗe ko waɗama ha nder ambam. Ardaniɗo délégation générale à la sécurité nationale wato mo soja en kanko be bindowo ha jagorgal ngal halfitina kuuɗe towɗe biteɗo Urbain Noël Ebanve. ɓenno ɗiɗo ɓe limtama ha nder wongo ha ɓawo hosugo kandidajo mo hanayno hoose gal wakkere nde RDPC. En poti en pama ha nder jeyde wiyetende la météo laɓɗum majum. Mutation kayum bo wi en kawtal commune ji ɗi leddi Cameroun maire yareteɗo ɓoymajo bana maire ha Yaoundé Arana Emile NCNC kayum on ɗo tokkitini ardango kawtal ngal e non bo ɗum waddi ƴamtotiral ha gal bakkeje feere feere be maire en ɓoyma en ha nder leddi Cameroun. En paman ha nder jeyde nde ɗo wiyetende mutation ha bilitol muɗum joweeɗiɗaɓol. jeyde wiyetende Cameroun Tribune kayum bo wi eno taskaram CHAN hitanu jendi ɗiɗi e nogas e goho ñalɗe temere ngam bo timmingo kala ko ɗume fuu kutinirteɗe gal pijirle majum ɗum fuu man takkuɗum timmi e bo gal wakkere e nde berle ɗum wo'inama jagaji ni jaratake leddi Cameroun ɗon nder taskaram ha nder lebbi tati ko ɗum tammi fuɗɗogo pijirle ɗen wato 15 lewru aranderu yottugo 9 lewru ɗiɗabru hitanu jendi ɗiɗi e nogas e goho. jagorɗo arandejo leddi Cameroun Joseph Dion Gouté on majum yetti ɗeɗe jahargal kuuɗe ɗen no Kenya ha jonde nogas e jowe goabre e nde sandundu suklanta larugo taskaram championnat l'Est Africa hitanu jendi ɗiɗi e nogas e goho ɗo. En tawan daga bitol ɗiɗaɓol yottugo bo tataɓol Cameroun Tribune. e singan kayum bo wi en complexe sportive Olembe ɓeɗo ɗannina ummatore ɗum jagorɗo mo halfitina coftal ɓalli Narcisse Moyele Kombi e non bo bindowo ha ardungal leddi Cameroun ɓe fuu maɓɓe dedei jahargal kuuɗe ha complexe sportif Olembe majum ɗum wiyatake gonga ɗume on famete. En poti en timta jeyde wiyetende Essingan fajirare e ndeɗo jeyde wiyetende Le Quotidien Réalité Plus kayum bo wi en Seydou général Sembenge ɗume on hokkete ta sali wondugo e maɗa non ko mallana ɗon ɗo ɗum laati bindol Réalité Plus ngam bo soyde pamtotiral hakkunde ligue du football professionnel leddi Cameroun be Fecafoot. en poti en pama daga bitol joygaɓol yottugo bo joytataɓol Réalité Plus e bo ɓe mbi en kudiɗira lesɗe goɗɗe notoɓe ko bo mbiyen ambassadeur en bakin tato on yalɗiri ha Emmanuel Nganu Jumesi wato jagorɗo mo halfitina kuuɗe towɗe ɗe dawla leddi. jeyde wiyetende Le Jour kayum bo yaari en ha gal wakkere e nde pondi ko mbiyeten examen be ɗemgal faransawal ɓe mbi en nda dalilaji ko waɗi soyde heɓugo e ɗuɗoral ɓen jangoɓe majum ha jawabuji ko wurtinama nder hitanu jendi ɗiɗi e nogas ɗo ha gal pondi ko mbiyeten examen ɗum lesti masine ha dow hitande salinde. ngam majum jeyde wiyetende Le Jour waɗi wiɗo daga bitol ɗiɗaɓol yottugo tataɓol e bo wurtini dalilaji majum. en timta e bo en pama ko laati ha less soyde salugo jangoɓe ɓen. repère kayum bo wi en logement sociaux wato nokkuje ko ñiɓama be dawla ngam wallititgo ummatore e non bo aynugo wo'ingo berniji nda yeeso ngo soyde bawal 5 lewru jowabruɗo leddi Cameroun waɗi ñalomare nde lesse duniyaru ngam jonde berniji e bo ɗum lartan dedei jahargal kuuɗe wo'ingo berniji majum. jagorɗo biteɗo Célestine Ketia Courtez moɗo tawe daga 4 lewru aranderu hitanu jendi ɗiɗi e 19 dedei jahargal kuuɗe mako ɗum laati be soyde bawal. en poti en timta ha jeyde wiyetende repère ha bilitol muɗum ɗiɗaɓol. jeyde wiyetende Le Musulman kayum bo yaari en ha gallure Douala ɓe mbi en iyaluji Yakubu e Ousmane Wajiri ɓen man ɓe getti jawmirawo be bawɗe muɗum ñalomare 4 lewru yarkoma ɗo ha gallure Douala to fattude New Bell. ummatore yalɗiri ton kadi ngam bo waɗugo do'a mayde biyeteɗo Yakubu o tanko maynoɗo 28 lewru joni Abdou Sali ndu ha hôpital Lakentini de Douala. en poti en pama kubarol ngol ha jeyde wiyetende Le Musulman daga bilitol joygabol yottugo bo joweɗiɗaɓol. sobiraɓe
sakiraɓe ɗi on kubaruji ko foti timte nder jayleɗe leddi Cameroun nyalomare alarba jeweɗiɗi lewru yarkoma hitanuji ɗiɗi e nogaso. Tata goyte sengotirgo be amin ngal wakkere nde Facebook hakkunde Hausa Fulani Radio International e non bo kode Radio International. On jarama. Ko jaylembi. Ko jaylembi. Ɗo ko jaylembi.